E winndotooɓe Boowal Ganni, Renndo Pinal e Neesu. Nde ɗo tonngoode hesere hannde, e lefol ngol njiiɗen ene yaha e nder internet, holliraama wonde ko kanko Ummuyel Demba Sall, ko kanko yimi jimol Waala Fenndo, o jeyaa ko wuro men Agnam Goli. E on sahaa nde nanɗen kabaaru o, en mbaɗii feere haa keɓɗen noddirgel makko, hono no Ibrahima Kane waɗiri ni, woni katante leñol. Njokkondirɗen e makko, njeewtiɗen e makko. E ɗum ɗon ko haala. Kanko Ummuyel Demba Sall mo Agnam Goli, o holliri en ko kanko tigi fenti ngol ɗo jimol mbiyeteengol Waala Fenndo. O habri en kadi o yimanno ko sagataaɓe jeyaaɓe e Agnam Goli haa e taariindi mum, ɗanninooɓe njehi haa to leydi France walla leyɗeele ɓuuɓɗe, ɗo innira Waala Fenndo. O holliri ni wonde adan so ɓeen ngari, ko ɗo e Dakar tuɗɗinta, ko ɗo kadi ngolloto haa ndaña paas men faade Abidjan. So ummiima Abidjan, ndewa Gabon, so ummiima ɗoon, puɗɗo faade Waala Fenndo woni France, mataw ko ɗum adduno e jimol ngol ni Abidjan caggal Farayse. Waɗi noon ko e on sahaa, hay so tawii ko mandat walla ko télégramme walla ko lettre nelduɗaa faade Abidjan, ko ma rewoy haa France nde fuɗɗo artude ga e Abidjan. Ɗo heewɓe ɗannortonoo ɗanle mumen gadane hade mumen yawtude, mataw ko ɗum addunoo ɗum. Ɗum fof e waade noon, kanko Ummuyel Bintu o holliri en wonde jimol ngol o yimi ɗum koye hedde hitaande 1972 walla 73. Eɗen nganndi koye nder hitaande sooño ngo ɓuri jaalaade e nder Fuuta haa ɗanle keewɗe mbaɗi. O holliri wonde kadi e on sahaa nde o yimi jimol ngol, woodi naalankooɓe woɗɓe arɓe ɗo makko ɗo. Kanko noon o wonaa naalanke jahoowo e won nokkuuji, so wonaa tan ko jimoowo ɗo wuro maɓɓe ɗo. Omo yimde kadi e woɗɓe jaɓanooɓe mbo ɓe wonduno. E nder ɓeen ɓe o limti ngari haa e makko, ina waɗi heen biyeteeɗo Hammadi. Kono kadi omo ngannduɗaa o ko kañum woni mbo ɓe mbiyatnoo James Brown Samba Diya Sall ari haa ɗo makko ɗo. E wiyde makko ni, e on sahaa Samba Diya Sall ina yima jimol Kelleyo. Ngol ɗoon jimol Kelleyo, ko ngol rokki mbo inspiration, woni wahiyu, o waawi ɓulnaade jimol Waala Fenndo, kanko ne ombo yima ɗum. Ko goonga noon, ko ɓii Demba Sall. Kono noon, jinnaaɗo makko gorko hawri e lajal law. Ko ɗum saabi ko baa makko cawndiiɗo, ko kañum nehi mo. On ni baa makko cawndiiɗo e on sahaa jeynoo ko e almamaaɓe juma walla jama wonnooɓe ɗoon e Agnam Goli. Mawɓe wuro ngo, nde o fuɗɗii yimde, haa o fuɗɗii lollude, ɓeen ɗoon mbii yo woppu jimɗi ɗi, tawde baa makko ko imaam. Kono noon baa makko e hoore mum wii, tawde ko ɗum o yiɗi, te ko ɓii mawniiko maayɗo mbo nehi, yo jokku e nder nden ɗo, yo jokku e ngal ɗoon jaɓal. E nder ɗum o holliri wonde nde jimɗi ɗi puɗɗii lollude, sagataaɓe heewɓe wonande Agnam Golinaaɓe haa e ko taari ɗum, wonnooɓe to leydi France ina nelda mbo kaalisaaji e on sahaa mbo waɗan ɗumen bandaaji, ko ɗum ɗoon kadi yontunoo. O waɗani heewɓe bandaaji, o limti kadi ɓeen ɗoon ɓe o yimdannoo walla jaɓanoo mo. O wonaa naalanke noon jogiiɗo kolli e gitaaruuji, alaa. Ɓe mbaɗata tan ko paan walla mbiyen baignoire, ɓe mbaɗa heen ndiyam, ɓe pawa heen tumbuɗe, ɓe ngona e honngude ina yahda e jimol ngol. O limti kadi heewɓe ɓe ngannduɗaa ɓe hannde ina nguuri tawa njeewa koye ɓeen ɓe ngannduɗaa ɓe ko kañumen njaɓanta mo e nder ngol jimol, ko kañumen kadi konnganta mo. Ɗum fof e waade noon, Ummuyel Demba Sall haalani en wonde wonaa naalanke dardiiɗo ko faati e jimɗi, kono noon ɗum welna ɗum tan. Eyi, eɗen ngannduno kam wonde Waalo Fenndo jibinaa koye sahaaji sooño, woni yooro fuɗɗinoongo e hitaande 1972. Eɗen nganndi kadi ko ɗeen ɗanle puɗɗii, koye oon dumunno kadi mbaɗnoɗen jimol ngol fotata arde, hay so tawii en nganndaano jimɗo ngol. Heddii noon ko ngol jimol dingiral, hay so tawii ko Ummoyel Demmba Sal fuɗɗi ngol mo Añam Goli, haɗata jimol ngol yahata ko ina ɓosa. Ina ɓosa, ina ɓosda e sahaa, ina ɓosa, ina ɓosda e dingri, ina ɓosa, ina ɓosda e nokkuuji. Woni o ngol loowte, ɓeen ɓe o yimannoo, woɗɓe kadi mbaɗe hono ɗoon, tuugnaade e wuro fof, yontaaɓe mum walla ɗanniyankooɓe mum wonɓe ɗoon. Eɗen nganndi kadi ko ngol jimol ɗanngal, sabu hay so a yuurnitiima to bannge lowdi ndi, Waalo Fenndo Pino Ndado Karwito en, kanko Ummoyel Demmba ni o yimani en heen seeɗa. So on keɗiima jimol ngol ɗo kadi, ma on paam ɗum. Eɗen nganndi yimatee ko yontaaɓe yaltuɓe wuro, waɗi noon ko yooro wonnoo e gure men. Alay sago yimɓe ɓe njalta, so ɓe ngartii wooda ko ɓe ngartiri. Heddii noon ko wanngo mbiyaaɗo yimi ɗum o, Hawwa Mettu, alaa ɗo. Jimol jahoowo yima jorbowol e wiyde ɓe heen en nganndaa hol jimɗo ɗum, on alaa ɗo. Kono noon ine jari no jimol ngol lolliri, no ngol mawniri, no ngol yaajiri e nder pinal men haa e jimɗi dingri. Ina moƴƴi yimɓe mbaɗta hakkille e oo ɗoo mawɗo, gila omo ɗo. Renndo ngo ƴeewa hol ñalaande nde foti waawde waɗande mo ngam rokkude mo teddungal e ngol ɗoo jimol ngol o fenndi, taw ko jimol naatngol e patrimoine commun, woni jeyal denndangal. Musidɓe tedduɓe heɗotonooɓe Boowal Ganni, renndo pinal e neesu, e tonngoode hannde nde ko ɗo min kaade mon, min ngoppata on tan, min ngoppi ɗo neddaande Ummoyel Demmba Sal mo Añam Goli.